Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga. Je yura anje lido. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi do hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawa rukudema ko gelo fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wima dole fima ta waitati gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye Soy miyam. Hal nam ko jidda defa dade. Wala min. An Gosi. fere ma boni yo neddo jippo e avion. Ala ko jonar so wona e saren papa. Hakki famu ma saren ba ko gosi ko rakren go. Allah sidi hay sa hisem jawdi min santirta. Bindaɗo jarabe o ene woodi ene jarani ko fof ko ganduɗa ene bonnano o kiitaɗo gaɓaro gabtaro jibinaɗo e kiite mawni kiite kiitaɗo gila e pukorɗam kalis ne woodi non heɗemi haalanma o suddade ɓe naari basa kadi hebbinde purani aɗa koye ma gondu somi giddima tan sukko kono giddiram seesi annene haɗa maɓe jogade doole e doom pouvoir hayda min aɗa noon mbawi aɗa noon mbawi somi giddima ɗum deggi perde mission mbiɗa feewa walla fa burkay nde tawɗa no acci fof koko maayi an kam Mariam ayi ko jimi ko jiiɗa kadi kawsi mbaɗa yiyani maniruji mo waɗaɗɗi fof Amun fof ko an yiyata kone mo est ce que aɗan mi salminani mi par ce que o mi ƴeewi kanko e moni keɓe gotum cousine o ala problème o ko neɗɗo ɗon bonnuɗa ɗo mbiɗa ala probléme Amadou kam to wonna hakkille makko so addi oɗo ɗo ma réglame gallo o ɓuura dajjidde gallo wona feena najon par ce que o mo jiimi an mata wawi yiide hunde deƴƴa a wawa ɗum aɗa andi kam ɗum kam mi wawa ɗum Allah waɗi ɗum kam mi wawa ɗum en nandande en mana goɗɗum
min kam ko jiimi ko ɗum ko kaalan aɗa tampide tampude wallahi mi tampani par ce que ɗum wawa muñaade wonko jeeta ana wawi ɗum muñji mais min mi wawi an kam ka cunnotoɗo tan tan hay so ko neɗɗo taabima ɗo tan ko waɗi o wi mata yiyani ɓeeɗo min ɓeeɗo min mi wawi sipportude ɓe hankadi a nenani de o toonje toon kaɓe jewta yewtere yewtede men ɓe ke men gonno oɗo wadde ka wadde pamdiri kono jiiɓi noon jiiɓi ƴettu ñiiri ndi e maaro ko e gosi o e karawo yo wonde barmi gooto kalɗa gosi andi nani kalɗe ɗo gosi nde gonɗa koye sontade ama wiide tewe guertoje so aɗa andi tewe karaw gosi e karaw woɗɗindirani ndi ni de mbayran noon eyi wadde gasi nanguɗa ɗo an nde ɗo jonde anda o paanide o paani nde dañal ngal fof hewɗi a fittirini janɗen ƴogoyde ha kelmi siwo oro a yiide a yii ko cantirɗa ɓanndu huɓɓani kono noon ɗum fof so gasi jiiɓanam tan ha bona ɗon tawi jiiɓa ha bona wonno mbiruma ni sa yiɗi ɗi furomi mami sukkumo e wona min ni gasi aɗa jongo gasi jakki galle hawli mi wima ɗon heddi ko o mami si yeru ɗum wona yikkollumami naani ko so yo kam mbiyata koppereede gasi sen arata min miɗo weltanima noon min ayi ndiyam ne woɗɗi ndiyam ne woɗɗi muñ ana wa salmi kalno ko fof kene ko ɗum pone o yii hoore makko nder ka mawɗo onon kadi hirsinima ɗum mbaɗi ɗum hakkille ma te min wona ɗum gaddirmami ɗo yara complot yara ñoh yimɓe an ka mawɗo aɗa hersini walla aɗa hersini onon kadi hersinima an a faami minen mbawa wonde situation o état kadi an gara kadi aɗa wallitom hen ma woni ma ala probléme de sona jonge wonani on probléme jonge awde probléme wona wona gonga jiɗɗa min hersinima ka mawɗo min hersini joni min jongo jaboɗa kam haala tan min holko poɗɗa jabade sona a wona gorko ko ɗum tan an ke aɗa wañi kono gossa ɗum wona réponse wona réponse so ni ɗum adduma ɗo aɗa naɗo aɗa jiiɓa aɗa ɓeyda jiibde gallo ara ɗum hokkuma passe ma juttuɗa amadou o ko so ko saytande Amadou. ƴoƴi o haaldanema de min kankalde o mi potta haaldatema ala mi haaldanema kankalde mi deƴƴani saabu deƴƴirami an kam yonta haalma kam mi haalta ɗum ka kanko jentude hen o kankaldemi mami hiran ma dan weli noon tellement machallah moyri hirtorade ni hen oui moyri jaani ma ɗi haɗanma hirterani ni hen a yaadi régular an ya ar hanki walla hecci hanki ja kala ko kalma tan mbiya ayi jaayima ɗum ɗo ma an papa oɗo joomi régle compte makko et puis c'est rapide ɗum kam momi andani hen en tout cas onon ɓeydi ɗiɗum wawanade atan ayyo andi kay haala gasi wonde seeɗa minen kañum gona seelaɗe ko bari ɓandam ga ewa joni kay ɓayde ko onon gondi joni liggey saɗa wawi tan negla ɗo kam wawi accidemo kono so yii toon aɗa andi bon journée mono hande no wayi ouais ça va ça va une journée compliquée oui ça va en tout cas mi yii liggey makko j'ai revu tous les dossiers d'ailleurs il n'est pas mal antan wulno seeɗa donc min som famille an papa ka gaɗɗum pour mo supervise mi c'est ça je suis pas venu alors pour kadi wimi mi liggey mo kadi hokkam compte rendu je tout mais c'est bien parce que entre c'est la journée hande ça a été cool an kay tokor ba wondi probléme wona ɗum an kay ni yande so haali poɗɗa weltade non auto supervision ala kam ko supervision somin namdeda minen moko dawdi yo wi ça va no mbirum ça va ni parce que si ça ne va pas minen moko min jooɗo min mbi ça ne va pas on est bon en tout cas fonno weltade sincèrement joni dal hakkude moɗon on ɗiɗo onon gandi ko mbatton hen mais c'est bien kam le fait que min gonto minen moko amin diggido parce que vraiment c'est une meilleure chose bonsoir salamu aleykum
Seli. Sawa Seli. Masala. Seli masala. Seli. Alhamdulillah. Abu. Arsil. Udah capek. Alhamdulillah. Jamtan. Masala. Bismillah. Seli. Arsil. Masala. Alhamdulillah. Alhamdulillah Seli. Galwel. Masala. Bismillah. Jamtan alhamdulillah. Wadum kay. Masala. Ibigalle mo dem Seli. Alhamdulillah Seli. Jamtan mashallah. Masala. Alhamdulillah. Alhamdulillah Seli. Bismillah. Wah. Jamtan. Masala. Alhamdulillah. Seli. Alhamdulillah. Seli. Ça va? Seli masala. Day tam de? Ça va. Maman woñ. Seli. Seli. No debban. Ça va. L'entreprise to ça va? Ça va. Alhamdulillah. Njirdaɓe kamɓe. Njirdaɓe kamɓe toon. Eyyi. Ligo masa to. Ligo. Kork. Non njirdaɓe ɓiyamo. Masala. Masala. Mi adi kado. Kado. Gaddanɗa kado marque min de. Marque min de gaddanɗa kado. Marque min gaddanɗa kado. Minam ala mi ata mi goɗa ɗo. Mi ummi to si liggi jippi gila e gal ufti. Kono mbiɗa addi kado. Kado. Abu. Mashallah. Suwa. Mashallah. Mi hejar mi an sor kado o mi to tem ko ɓiyom machallah ɓiyom gaddanɗa kado machallah mi yo masallah wa sifili Mashallah. Sips. Hayda. Wona kado. Wona Yo. kado wondo. Ewa jaram. Masallah. way won gorko waɗa sonto kawma en mbawi kaw tan yar hersini ka wallahi ka kirsul wallahi o galle jom mi jarnama haydara wallahi Allah seedi ko jaranno jari kam tan yarutu fuuran ɗum tan jarata min pour four duttoɗi ko pan fof on four waɗani retu nden nde ganduɗa wallahi sa continue ma yaru koyde four koy nden mi herat Amadou an taw ko an faaboto kam de maya wona mbaɗa liggere gondumi nde ɓuri liggi mboɗi yiɗi ɗum accam liggere ɓe dari ɗo mbeɗa heeɗi kalno fota hamam liggere ko liggera yar ndiyam ko ɗum woni jabol ma aɗa andi kam yitere ko seeɗi o kagitama batton ko ƴetama batton ko yimɓe kaala ko ɗum tan keɗot ɗon ɓe hersini mawne mawɓe yimɓe jooɗo noon kaala haala ɓiɓɓe mawɓe ɗon ñoho ɗumen ɗum hersini ɓiɓɓe holɓe ɓiɓɓe wona an ka ɓiɗɗo kawa min kalaman ko tem ƴew mi continta hen ka siki l'essentiel to ngolɗo jabbuɗo Allah seeɗa aɗa to four ay merde ma hersini ka walla an ɓuuri hersinade an yow an yow yorwan mi ƴatto nene ma de embe sel capato nde moƴƴi nde wiyaka penda wiyaka fatimetto kar jettu ay settu e zeynab ko gubanaɗo galal ene fiya jodomi tinde tawa kam mbiɗa liggi hay sinno kay komi liggi kiniɗo kanko fotan addande mi ndiyam enen teñ to ngol lawol de mbiɗa hersuma tan so wi kam ɗo gueɗe ɗeɗon bonde ko dambo honno de kam afrique ɗum suuɗaki hen ni ɓorno ware nde joni wano gorɗa a seli ça va Ça va. bon dune gartumi tomi kawam suweɓe maire on jewta kadi Omar ko jamde. ke haala men kamɓe gonno hon eyi c'est l'essentiel min kede gauche ɗum pour min solution kede ɗo gotel denda bagage fof mi yaltu mi ƴeewa galle tumbaɗo dañi gal fof yimi jakkude e ɗon Très bien Amadou ɗum woni solution gandanɗa poɗɗa wadde par ce que min e hoore ɗum woni koye haaldude ma min de sa waɗi ɗum ɓuran kam an ni ala fof par ce que neɗɗo wawa wurde tan yaano arta to wuura jaam neɗɗo kala ka ala jaam haydara dañani aduna ma a faami jeen yimɓe jooɗo hay soko suudi men gotel yimɓe gonɗon kam ha gandu ko kucci ɗum de ɓuuri min kam mbeɗa yaadi min ɗum natti hattan ɗum ɗi probléme ma jamma ñalam subaki natti hattan ɗum pour muy leer Sabu Allah teeri teere no moƴƴaneɗo mon amour on ko woni woto yejjid
ñande no gonnoɗen ɗo nde mbeɗa énerve mi yiyata mi nanata ko mbiɗa kam oɗo galle wiide ne yaltoyani mi hattum ubbo anna mbiya yen jaltu wala mi wino noon joni hande yimmi jah woppanam ka haala yaltude en jalta ɗum gam hoto waɗɗum hakkille ma ni wona hande wona janggo wona ɓawa janggo eyyi ɓe noon ko jinnaɓe meɗen en muñantuɓe par A ou par B te ko ɗum wonko wonata an ko woni yumma e kawma joni noon énerve ɗani muñ ha goto men perte gurdam mo jom an jidda ka seytani non nak yo seytan ko haal ko ɗum ko woodi ko wona seeɗan de ene il faut yimɓe ƴeew solution ɗo ndertuɗo guila mayana e oɗo galle jamma ñiram suba kiir probléme aji ganduɗa gasata ɗum ko firti ce qui l'essentiel min ko mbiwan ko yeɓɓitinam bagage o fof e bagage ma range a ɗum min mi essaye ƴeewede galle hay so suudu dañmi ga min jaha hay so ko pantere ɗum kam min ɓe yaani hen tinno no feewi ay min ko gañanmi ko ɗum wonko jogotoɗa wadde ɗo wiyoɗ min mi serni ɓiɗɗo e jinnaɗo mum ɗum wonko dogatmi te an hande sen jalti gallo holno wayata mbimami ene wawi wadde foof yo yimɓe guura e jaam hay so gosinde jara hay so ñiiri e buna ñaama a faami ɓuuri kam yimɓe gona e jaam gona e jammu men ene wawi wadde fo yimɓe a wawa calculde sa calcule yimɓe toujours caggal tan ketta sa waɗi ko moƴƴi ɓe kala sa waɗi ko bone ɓe kala ani wono essayé wono essayé wiyata aɗa funtemi ɗo on affaire uji accam min ko woni haqqi ko ɗum arga accanam haali yimɓe wallahi haali yimɓe sa wiyam ni ko yaltami yal saltito ba won tigi ɗum ko muusi e ɓernde wallahi no muusi e ɓernde accu affaire uji mbatta ham de wallah ɗum gonno kam cege ɗo mi natti yiide ga ɗum kaɗo haal sami annede addanimi kado e ma wi ɗum no yooɗi walla no feewi walla hol ɗum kam jalna jomum seeɗa kono anndi degol kadi Abou, wonde c'est fait de qu'est-ce qui se passe? Voilà, min hakki mi da a ƴewan heure poɗɗa arde galle a fintan garɗa galle et puis an min hande ko journée to mi ñalla ko liggade au moins kam gacca ha demi suba wona min ko ɓerna mi min mbeɗa galle aɓer oman galle o ɓerna re o ɓernuma remo neɗɗo ummide arema kay annen yo tan no mbaɗirɗa e jomum ko koɗo koɗolon onon wona ko onon liggotto somin liggodima noon ƴeewo voilà ko onon ndindi golle mbuusuji ma kewɗi aɗa wara yimɓe mbuusuji mbiya poɗɗo miñel ya mbuusuji ma gaani kadoji ma fof ka neɗɗo jompone mi yiɗa ɗi affaire uji min so mari to ko liggey won toon non liggey addi kam toon wona ɗi affaire uji aɗa adda cadeauji aɗa ara heure uji tardife nder galle janen quand même halo mi hiɗma an salamu l'amour je crois que je vais partir so mi woni ɗo o mi wara t'as intérêt Abou konko neɗɗo salamu aleykum jamma mo haali ɗo argay min jamma mo haali ɗo argay mais argay mbimam ye argay acco neɗɗo ummotako ko ara ha e nder galle mo joɗɗonon mbiɗum onon jogde hakkillaji seeɗa ala min haydara mbiyan mais demain woni fof onon liggotto demain arlaw to sala ok papi nene mbalen jam Abou voilà ko gonɗuɗa gon probléme ma ga wonde min goto gol wona to por funto mbimami holko woni probléme ma holko gonɗuɗa mi ala probléme min hid ala frontiére min argal mon an mana kanko gardata to en to liggoɗon to entreprise o mi hata waɗe mbimami salamu aleykum mbimami holko woni probléme ma an o holko woni probléme ma jompone alo mi yiɗimo yito ala mi yiɗim ɓinguel ma mi yiɗum aɗa yiɗi ɓiyam wallahi yiɗi de yataka haade mi yiɗi wallah mi yiɗi e ummu mbimami ummu yiɗa ummu an he ummu jaggu dégage hokkam dégage mbimami dégage mam yaltu argay ƴettu fof ƴettu fof dégage monsieur madame président dégage
Ça va l'amour, moi, M. Kam no bawirɗa ɗum non mais non o wona kañum woni gardien mo an so woni gardien ma i o amara yan armoire ɗo en no joɗat ha jamminaɗo tawi ko yimɓe oɗo heure hakkille rokkimo yo ar neɗɗo seyat ka ɓesɗo de ka ɓesɗo ganda ɗum ay an uɗo an aɗa foti ɗum hendu quoi an aɗa foti ƴeewede On some tracks. I need me to wali la dende. Enjoy bani puftino. I need bernde hiri la dende. Bernde hulani hirtiko ibeltino. Kodo kanga. On kam odon gandi kam min. So inara wenota. Jibinan faade handi. Ndesami nan mi sud fenandi. Ha hebido. Hono am e najje min ala. Ko najuma? Jambere de andono ko fejjude leggal kono so jambere watti addede ha nder galleji adde e nder cuudi ganduno me isiraado ko meselal kono wana laysia o kudaado Allah mo Allah biiju Allah hudi julbe kudi o kudaado tajo cerndo ko wadi kadi laysen mo jogi o yidi serdirde me Mustafa o serdi kam Mustafa ni Mustafa ba min wiima Mustafa ko bamum Amadou gonno ko wondi ko non ko won don ko non so wana no Mustafa hedi mama mo fotani jabdido ko kudaado Allah mo Allah hudi an biiju Allah wi ami o mo yettino mo nawi en o mo wadi minen e dingiral mbeejo dum heddino ande kumba nenno ara wayra do hen anda o biddo dem ko wadata amen ko holli amen ko min wala ko biya maymuno ko ala min mira hala me gayna Mustafa an arna jinganam hebiton dum ko seeda gere makko mi anda o rondi mi anda ko bi yum makko mi anda ko bi jaati ko mi anda ko bi jatan jaati ko o addi dum do e galle he joni nana yahane sorta ene wayi tan no guddel meselal ni nana welalo so bi yum ko naare galle ne yalto no welira elle tan ko butti kare welalo te o non wa jolt mo yuudi gis holli mo jolan ko ambudu mo jol min mi yida kan toanjam kon pammi tan ko ho rewe lawolam tan sehi mbade mi cousine mo ko no toñangi tawdo mi der galle makko kanyum toñma a tawani ko konko tawma non gallo hay dor gurani me ko no ay ko jawdi menda mawni menda ko be jidi min gam pammi tan ko ho haala hunde moy geste pammi tan dum gommi da wowi ko ciolli duggiriba paye gesa kono gesa e hoore mu duggito no faye ciolli mi anda o ala galle mi anda o ala koreji o nyallinano wallinani o nyaamano harano yobaki o urano lammani korle le korti mo paste entre ane manda malla mo bondo nanda popida ko gon sicci amanda popida ko sawa sawa manda tani manda hey ara wala jalom amanda anden kazom manda Ipal fukum pongut. Ayopta. Ayopta. Ewa nakam. Kambima? Entar mbiyan kam. Pongutan. Pongutan, pangal balat. Pangal balat. Mana fi chanza ko kiram. O yalte kiram angam. O durgo. Sindi mai kiram. Yam gan. Hanam. Kambima? Edan mbiyan kam. Dusarik pongut. Walum santirta. Nani bandu musor plus odraj kewdi mi yida plus redam do jamma walar ko muza hawe muzde nana yam ga malona ko mijim ko kam ko mijira artur nambe tour min fama ne dar mais ça va ko bongal tamama jandan Pauli John Derek c'est ça John minam dama gil mang bay da indis bus encore tama kam nam de dam kisingay kam nam de mais ala droit John bay da furwazani c'est normal gil mang bay da indis bus tanam kana jabum horwaram bimi ko ya jabum bimi jabum an hanan manen
Ok, mi haala mam. Mino, sawdar komi reeto. Ok, de hulɓinima seeɗa. Ɓe, min ko ƴiƴe maɓɓe woni. Ngallo naafi kaakal. Wallahi ko ƴiƴe maɓɓe woni. Min muskam hen an watta effort. So are gallo mo ñaaƴam hollima dara kollina wona kanko way anana. O kala ko waɗani famɗo mi comme jejji walla kala ko mi wiyan tan ko jejji. Mino man joni de mi acciɗumi juuɗe moɗon o gittuɗo en nawi ene dingiral mbeejor koye juuɗe mon gaccumi ɗum kolle yimɓe ko mbaɗɗon capable bawde ko mbawɗon e baawal moɗon ɓayri eɗen ɗo gadde juuɗe men enen tato ɗo ko enen e makko haa geejo o ɓeeɓa ko enen e makko haa geejo o ɓeeɓa mo wino juuwo geej yoolo mo wino taaro ɗon ko wara ɗum hikka noon woni hikka men e makko min jimmi tan to gommi ɗo ko rewre compte cousine makko tan neɗɗo noon a way fiiɗum tawɓe man mi il faut yim piyam ha joɗɗone mo so janggo ari hay so rewi ɗo wer ko anda heftinani gal yimɓe ngala gacci aɗa wona e gallare malle ala fokka wiyete kan natel cika aussi kadi ko boutique conci wonde walla Kumba aɗa andu no wulango jamma ɗaccittake goto min to gonmi ɗo min betti kam min cikkannomi koko mbinumami ya waɗ ko sa jaɓininomi tawanno hande kaɗa gaaga e oɗo galle aɗa weego e oɗo galle sa fini ko an jogui commandement an ɓoɗɗata to welma fof ko toon fayata to mettuma fof yettota ko toon kaɗamo gurdam kaɗamo fofango joɗoɗa e nder compteur makko mbirnamo hakkude makko e amadam ko ɗum jinno bannami ko ɗum woni ko donkumi fof ko an fami ɗum ne an a yiñeten haalam ɗo min e amadou ko yesso ma wona caggal ma min hay somi yiɗi wadde ɗum mi wawata nana amadou ko haali ko hore heɗo o wonani sago mum ga amadou wonani sago mum donc wadde gasi amadou wonani sago mum goppe ha wona sago mum hare nde noon a yeebino kono wolde nde ko an yahanno e mayre canga kure ma mbaɗa e fetel ma gittanami ɗo pittanami galle o ha laaɓa mbaylanami fof hesɗita arta ɗo wonno ɓerdam nde ɓuuɓa jam ñalla waala weeta ko an noon haɗimi ɗum jam noon ma ñallu waala e oɗo galle inchallah te ko minima te ko no waɗi fotani yo jaɓa ko min mbima ko anana ko mbimami ko rek an matam nana ñeten ko amadou haalde o ko aɗa yiyam amadou nane sago mum amadou ɓuuri wonde e sago muɗum an hakkille ma rowoli mane mbaɗani ɗo min ko ni tan mbano a meeɗa waadi an aɗa andi no mbani amadou no wona e sago mum min ay dara min jiɗa o yo yalto gallo tan aɗa andi an aɗa jogui jonde aɗa jogui darde aɗa jogui yeeso aɗa jogui caggal sa welama sa wi woyi ko ha ko ɗum jimmi bannami inchallah tan ɗon mbeɗa yaari joni 4 mois an ana sil kalante am koko woy komi reedu mbeɗa yaari 4 mois reedu de mbiɗa mi hôpital premier mi bon jooɗa ɓoyim centre wala mi wonani normal ɓandu ma mus famani hoore musori jam hôpital premier kam komi reedu mi yaari déjà 4 mois allahu akbar ko kulata hen wallah mbiya ham ko kulata hen an kam go rayma haydar rayani kam yiddam tan ray kam joni tekku dondoɗa weddima rayma tekku dondoɗa ala probléme mami tekkumi rono par ce que min karlo ni jarani kam hunde foof a nanani kam de karlo tan ñanden ko mbimami he kala ko debbo ganduɗa waɗanto hoore mum gorko kala ko debbo waɗanto gorko mum min mbiɗa waɗan ɗum karlo par ce que karlo gorkam min jaggumi ko gorkam wiyete ko min mbaɗani min cuwa wadde ko Allah wi ko ɗitata ko gorkam ƴeew guiram wona yi guiram de an kam guir kurhiɗo ni daratuma ma yi guiram de no feewi mi yiyama kay mi jeeɗa ɗo mattanani haala gommi ɗo timi mi haalan ɗum a haalni kalɗo haalanima badda surprise mi waddema an koy anniversaire gonɗa wa sahar wiyam surprise ummo jooɗo an lelda pari hen ƴewga mani gonɗa ennemi yaman hande est ce que ɗende hande wiyam heɗem ɗo e joɗana ɓaggo s'il te plaît e ɓaggo wona jurmimi gonɗo ga o jurmi e heɗem a yiɗi kam noddum téléphone kalna mum fof no yarini sinon sa waɗani ɗum mima mi waɗ ɗum an probléme ma ka teyan anende teyo teyanno mbam wiɗmago ya noddum kalna mum fof no yarini te aussi o ƴetta responsable mo ha timma an gonɗa ko janna kawsi ɓuuri famdude hoto heddu ananande an min mi wonani haydara
Carlo wayam ni en ha donc mi semoni hunde ganda ko fittani mo ko woni nder ko ƴiƴam mo ko woni nder on was kam toppitani an est ce que aɗa selli hey kanjum andindem ay hono ko yo wat koros ɗemgal magal moftugal nder hay goto tina en wona jinnaba wona Carlo an goto andinoki haalandem mais a insiste rek takkama haala mais ɗo tina a goto tina min yaharmi haalnoyama asusi ƴeewa Carlo de surprise e an ko ma wirma surprise yo an gonani ɗon en gonani anif anin sa waɗani ɗum sukko mbimi sa waɗani ɗum min mami yami waɗoya ɗum mami haala mam noddumi haala mo foof ɗo yaari mi hootani mi hootani joni wotti bone mi hootani wona ko min addunuma ɗo cuddiɗɗe e a gani kam min kam mi sellani On some tracks. Ande mi do wali la dende. Mi jo hebani poftino. Ande bernde hiri la dende. Bernde hulani hirdi ko beltino. Kodo kanga. So inara weno tako. Kodo kewdo dole. Dillini ande buri madole. Buri madole fima tawa hoitani. Gili pidima toke gili kadi kirodana de.